ko bindata ɗo? Pular. Pular. No foti alkule pular? Capantateɗi. No foti laaɓde ɗe? Joyi. No foti muume ɗe? Nogas e jeeɗiɗi. Nogas e jeeɗiɗi. Hono mbiyeɗɗa? Ummu. Jetteɗɗa? Jallo. Nene ma wiyete? Falmeta. Bamma? Habibu. Ayo joni honde yimre mbawɗa yimande min? Neɗɗo yo andu diina mum, ɓiɗɗo lefto e jinnaɓe mum, debbo e teddin jom galle mum, gorko e suulu jom suudu mum, yoga yimɓe cikki aduna ko halande haalande, e mawnikinade e fiitade becce, cikki fu woni ngurdal aduna. Neɗɗo to anda diina mum, anda asili mum, anda pinal mum, on hay dammol ɓuri ɗum. Eyyo, on hay dammol ɓuri ɗum. Koko windi walla? Koko windi. Koko windi. Hol binduɗo bindi ɗi? Umar. Umar homo? Jallo toon ɗum. Umar Jallo. Eyyo. Ayo janngo deftere no wiyete? Ummu Jallo. Hoto jeeɗa? Nomo jeeɗa? Awa tinne jangde Pulaar de. E huncuga gitmaɗe mi ndaarma no feewi. Awa jarama Jallo.